musidɓe tedduɓe rewindotoɓe boowal ganni rendo pinale neesu e windande men sakket eɗen kalanno ko fati e Debbati Gorkati en sembe hande mo jogui walla mo dokka e nder aduna o en kalina ko fati e arara e mabɓe en kalina kadi holno ɓe puɗɗi heɓirde polgu e yogue e gueɗe en podino hande eɗen gara e ko fati e leyɗele aduna ɗe holno ɓe goori hen eɗen jokki ha joni jonde yidde sabi Allah ceelagal sabi Allah teskade tan wonde hande e nder aduna o eɗen mbawi wiide ɓe puɗɗima hejde hen sanne ko gonga noon ha joni won leyɗele mbiɗe loppet ɓuuri temtude e leyɗele daraniɗe l'islam walla leyɗele notirtoɗi nendadi islamiyankoɓe ɗum ina abbo e 11 leydi e nder aduna o kala ko fati e Debbati Gorkati liɓote ko ñawore wargo leyɗele 11 ina ñawi ɗum ñawore wargo ne jeeya hen leydi Arabie Saoudite ina jeeya hen Iran ina jeeya hen leydi Mauritanie leydi Nigéria leydi Yemen ina jeeya hen Émirats Arabes Unis Afghanistan ko wayno Qatar ko wayno Pakistan ha e Somalie ɗeɗo ko leyɗele mbiɗi loppet kala nanguiraɗo toon Debbati Gorkati ñawote ko ñawore wargo e nder Afrique leyɗele 54 gonɗi hen 53 leydi ina kaaɗi ko wiyete Debbati Gorkati ina kaaɗi o noon ina serti e ina ñawi ɗum ñawore wargo firti ko e nder kuule mabɓe dowrowe ina cali ɗum woni ko ɓe mbiyata desodiral jiiduɓe jogoram sa yeehi Afrique 54 leydi 32 koko kadi ɗum Amérique latine ko hakke 33 leydi ko leyɗele 9 tan kadi ɗum ma mbiya ni e nder leyɗele aduna ɗe ko 69 leydi e dow temedere 93 kadi ɗum so tawi ko Amérique banggue rewo leyɗele ɗiɗi gonɗe toon hay hen gotiri haɗani ko wiyete Debbati Gorkati Asie e leyɗele mum 42 hen 22 ina kadi ina cali Debbati Gorkati Europe leyɗele mum 48 ala hen leydi calidi Debbati Gorkati Océanie e leyɗele mum 14 ina kadi Debbati Gorkati te kadi ne pawi hen kuulde e nder leyɗele Afrique kadi hakke leyɗele 16 Debbati Gorkati yankagal hayso yamirako toon haɗako toon yoga hen leyɗele ni eɗen mbawi wiide puɗɗima e oɗo saaha fuɗɗade dagnude e nder constitution ngaji men walla e nder sarɗiji e kuuɗe men ko wiyete Debbati Gorkati ina jeeya hen Botswana ina jeeya hen RDC ina jeeya hen leydi Côte d'Ivoire leydi Niger Burkina Faso Benin kame leydi Mali Guinée équatoriale Gabon Centrafrique ha e Congo ɗeɗo hayso tawi jamirani Debbati Gorkati kuuli mumen nder nderi ala hen ko kadi ɗum e nder Afrique kadi so en ƴeewi ko Afrique du Sud woni leydi gotiri jamirdi dewgal hakkude debbo e debbo walla hakkude gorko e gorko ɗum ɗon waɗi ko gila 2006 leydi Maroc so tawi neɗɗo waɗi ɗum toon ko famɗi foof ko duuɓi 3 kaso o sokote ko hono noon to leydi Algérie to leydi Tunisie to leydi Libye e to leydi Égypte ɗeɗo leyɗele foof jagguiraɗo ngal ɗon gueɗal koko sokote e kaso tognade e ko ñawa ko leydi Kenya kañumni riwti kuulal kaɗgal Debbati Gorkati e nder leydi Kenya Tanzanie e Uganda kañumenne ko leyɗele cattinde gueɗe men tawde kay toon so neɗɗo jagguirama ɗum ina wawi sokede kaso tuggi duuɓi 20 ha duuɓi 30 so baɗanteɗe lefol ko o woni Fouta
gonko mum e nder aduna o hande fuɗɗima jaalade e yoge leyɗele ɓuri tengtude e ɗen ɗon leyɗele ɗe ganduɗa ɗe hande dagni kumgol dewle ɓen ɗon debbo e debbo walla gorko e gorko ɗen ɗon leyɗele ko ɓuri ko hen hewde ko Europe kono noon ɗen leyɗele foof wona tan to banggue kuule kono ni won hen ɓe ganduɗa ɓe diineji gonɗi toon taw ko diini Isa won hen ko yamiri won hen kadi ko ɗurni yamirani haɗani so en ƴeewi gueɗe ɗe no leliri e nder leyɗele Europe ma en taw ko leydi Hollande woni Pays-Bas woni leydi gadidi dagnude Debbati Gorkati rewi hen ko leydi Belgique guila hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi kañumne dagni Debbati Gorkati Espagne fawi hen hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi kañumne dagni Debbati Gorkati kono kadi dañani ɗum feere so yamirde wonde gorko e gorko no mbawi resodirde debbo e debbo no mbawi resodirde ɓe mbawi kadi nehde ɓiɗɗo mboɓe jibinani ɓe kutoro ɗum walla ni so tawi goto e mabɓe ko desnoɗo walla ko desanoɗo ha dañi toon ɓiɗɗi eɓe mbawi ƴettude on ɗon ɓiɗɗo ɓe mbaɗa ɗum e nehandi mabɓe leydi Canada koye hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi kañumne yamiri desodiral hakkude debbo e debbo walla hakkude gorko e gorko Afrique du Sud ko hitande 2006 kañum woni gotiri e nder leyɗele Afrique jamirdi ɗum leydi Norvège koye hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi leydi Suède koye hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi kono leydi Suède kadi ko ɓuri kon hawnade hay ko wiyete ko Isa yankoɓe taw ko wiyeteɓe évangélique en woni rewoɓe injile en ɓen ɗon ina dagni ko faati e desodiral gorko e gorko ha e debbo e debbo e hitande 2010 leydi Portugal leydi Islande Argentine kañumen ne dagni desodiral ɓen ɗon jiiduɓe jogoram leydi Danemark tabitini ɗum e nder kuuli mum koye hitande 2012 Brésil waɗi ɗum koye hitande 2013 hayso tawi e nder Brésil wona e nokkuji ɗi foof leydi France dagni Debbati Gorkati desodiral hakkude debbo e debbo e gorko e lewru mai hitande 2013 dagni ɗum koye laamu François Hollande ni guila ne dartata jappere kañum no jeyno e campagne mum wonde so heeɓi polgu ma dagno ɗum ƴeewama kadi e nder leydi France kala temedere dewgal ngal ƴettuɗa ma taw hen dewle tati ko debbo e debbo ndesodiri walla gorko e gorko ndesodiri soni ummima ɗon paɗen ko Uruguay 2013 dagni desodiral debbo e debbo walla gorko e gorko Nouvelle-Zélande waɗi ɗum koye hitande 2013 kañumne kono sa yeehi to Nouvelle-Zélande ma taw kadi wona bang yo bang saabu nokkuji gonɗi e duuɗe ɗe woni hen nokkuji caliɗi ɗum leydi Angleterre kañum e pays de Galles dagni desodiral gorko e gorko ha e debbo ɓe mbaɗi ɗum koye hitande 2014 Luxembourg kañumne ko ñande goho lewru janvier 2015 dagni ko faati e desodiral debbo e debbo walla gorko e gorko Luxembourg ni rokki yeru tawde kay ko hoorejo jagorɗo mabɓe adi humde dewgal mum taw humdi ɗum koye gorko on ɗon o wiyete ko Xavier Bettel dowlaji dentude Amérique e hitande 2015 fuɗɗi haalede toon to banggue kuule won nokkuji kono koye hitande 2017 ɓuuri tabidde e ko ɓuuri huɓtidinde leyɗele dowlaji dentude Amérique dagnugol ɗen ɗon fannu dewle leydi Irlande kañumni ko 2015 kono Irlande kañumni gandirta ko ɗum feere nde rendo ngo jaaɓi ɓe ndewni ɗum ko wiyete ko référendum woni namdal faade ɓiɓɓe leydi beele oɗon jaadi hen walla on ngal jaadani hen ko ɓuuri ko hen hewde wino yaadi hen 2015 leydi Irlande dagni ɗum e nder sarɗiji mum dowruɗo Colombie kañumne koye hitande 2016 nden dagni ɗum e nder kuuli mum hayso tawi jaaɓi ɗum heɓtini ɗum guila hitande 2007 leydi Finlande e hitande 2017 kono lukkulal ngal darnama guila hitande 2014 kono koye 2017 taɓiti Malte kañumne koye lewru satambara 2017 ko nden dagni desodiral hakkude debbo e debbo
walla hakkunde gorko e gorko. Kono noon kadi ɓe jaɓi ko adi ɗum to banggue kayitaji laamu sifunde ɓen ɗon ko guila hitande 2014. leydi Allemagne e hitande 2017 kañumne ko nden jaɓi on ɗon fannu dewle. Angela Merkel gardinoɗo ndin ɗon leydi on saaha hollirino wonde yaadani hen kono kadi wondaka, kono kam o wonano jaaduɗo hen saabu fimde makko diini to banggue Isa yankagal. To Australie nde waɗa ƴewdo e nder leydi ndi hakke 1.2 million piccal jeeɗiɗi innama aade 61 e kala temedere mbi ko e yene jaaɗi hen. ɗum saabi ɓe ɓennini ɗum ñande 31 lewru décembre 2018. mbi janggi juule mbawe ɗum noon bisimilla. won leyɗele ɗe ganduɗa de hayso kalani ɗum e nder constitution men calaki ɗum kam. calaki kadi so neɗɗo yiɗi wadde ɗen ɗon fannu dewle ina wawi yaade leydi jamɗi ɗum humudne toon so arti ɓe mbawi rokkude ɗum kayitaji ɗin ɗon. ene jeeya hen leydi Mexique e hitande 2018 Cour suprême Mexique woni ñawirde mabɓe towde wi hadde neɗɗo resdirde e kala mo yiɗi ɗum ɗon ko kuulal taƴowal enɗam. Estonie hayso waɗani ɗum e kuuli mum nderi ina jaɓi resodirɓe leyɗele goɗɗe walla jeeyaɓe leyɗele goɗɗe wawde ɗumen humodirde degal men humede to banggue ɗereji. ko hono noon Arménie e hitande 2017 feññinani ɗum e nder kuuli mum dow rowi kono aɗani en walla humdonaɓe e nder leyɗele goɗɗe wawde heptinede ha keɓa kayitaji. leydi Israël guila hitande 2006 fuɗɗi toon ko fate desodiral Debbati Gorkati en ɓuri tengtude noon to caggal leydi to so tawi neɗɗo resama toon so ari ne wawi hebde kayitaji. mbiyen e nder leyɗele 193 ko leyɗele 69 tan goni kaɗɗe e nder kuuli men nderi desodiral hakkude debbo e debbo walla hakkude gorko e gorko. ɗum ɗo fuɗɗimo jaalade ha fuɗɗimo laatade ha jomumen ni dañi ñalande walla ni mbiyen lewru ndoɓe mawninta taw ndun ɗon lewru ko ɓuri ko hen hewde ɓe mawninta ɗum koye lewru juin. lewru juin ko lewru wellitare nde ɓe dokka ɓe mbaɗa manifestation ngaji mabɓe e nder windere nde foof e kala fannu no ɓe jiɗiri taw kadi koye dow wellitare mabɓe. defol go salsalɓe to ete liwde to fof ka boru goto fof ko tawi ɗum tappin ɗum haali ay neɗɗo kala ko tawi ɗum tappin. to banggue doggol leyɗele de Debbati Gorkati en ɓuuri dañde jaam e rokkede jaam to banggue desodiral walla wellitare men wadde belanteji men aduna ina jeeya e leyɗele ɓurɗi ɗum jabde leydi Islande, Canada, Île de Mont, Uruguay, leydi Norvège, leydi Pays-Bas woni Hollande, Australie e Suisse ha e leydi Allemagne goni leyɗele ɓurɗi rokkude jaam Debbati Gorkati en e wellidde ɗumen. no mbirunoɗen eɓe jogui lewru mabɓe hono lewru juin taƴadu kala nde ari eɓe taƴa ɗum gam wadde ɗum lewru wellitare mabɓe. kono kadi ɗin ɗon ñalawmaji ɗeɓe mbiyata Pride Gay ina tawe e guuri ɓurɗe wawde mawnide ɗum Washington rewi hen ko Sydney Australie, Miami rewi hen to dowlaji ɗentude Amérique, rewi hen Philadelphia dowlaji ɗentude Amérique, Atlanta rewi hen ha joni dowlaji ɗentude Amérique yantude e dowlaji ɗentude Amérique to wiyete Dallas. so ɗum yawti ko Santiago ɗum ko lamorgo leydi Chili rewi hen ko wuuro Vienne capitale leydi Autriche. ɓe coon maɓe mbiye gacce e lawol haw yawta naata e biluji ɗi gacce e lawol goppe go naata. ndeɓe jogiri ni wellitare ɓurtude e jaɓɓede ɓe leyɗele 10 ɓurɗi jaɓɓade Debbati Gorkati en leyɗele kewɗe nder aduna o ina ɓuuri salade ɓe. kono kadi won hen leyɗele no mbirunoɗen ni so tawi jaggui toon neɗɗo jagguirta ɗum ko ñawore wara hoore ɗum ko leyɗele 9 en limtina hen Afghanistan, Brunei, Iran, Qatar, Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis, Yémen, Mauritanie kañum e Somalie. ɗeɗo leyɗele
e hitande 2021 ene jaayi leyɗele ɓurɗe sattinde ɗum ceceni ko hen jeeya to bange ɗanle kadi ko wiyete tourisme eɗen mbawi wiide Debbati Gorkati en naati hen sanne ɓe mbaɗa ɗum jilluji mabɓe e ɗanle e nder guri kewɗe ha e nder leyɗele kewɗe kono kadi ko gam hollirde toon wellitare mabɓe e jarri binde sukaɓe wonɓe toon beelina naata hen leyɗele 5 ɗi ganduɗa ɗo to wiyete ko tourisme taw ko jilluji Debbati Gorkati en ɓuuri hewde joyɓiri ndi ko Tel Aviv noon ko leydi Israël woni rewi hen ko to Canada wuro wiyetego Toronto rewi hen ko Brésil wuro wiyetego Sao Paulo Amsterdam e nder Hollande Barcelone leydi Espagne woni wuro adingu to banggue wawde jaɓɓade ɓeɓe ganduɗa ɓe ko Debbati Gorkati en ndi jilluji men nde ɗo windande hande eɗen tonga ɗo kono en tongani ɗo windande ko yewte Debbati Gorkati ma en gartu e pecce 7 ɗe ɓe pecciɗe feccere hen foof holto serti e heddinde nde e holko addani ɓe feccade ɗen pecce taw tan koye dow yidde wuurde belanteji fittaɗo e beelama gurdam mabɓe yewtere moon boowal ganni rendo pinal e neeso ɗo min tonganto on hande nde ɗo yewtere yo Allah rokku en hawrude e yewtere aroɗe aha